Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yeɓoɓe Pullar Arab, on calminama, on jurama, on ñaganama Allah moƴƴere. Eɗen mbiya tan si ko ngol woni lawol mon kadi ngol e Pullar Arab, oɗon mbawi wadde abonné, mbaɗana partage vidéo ji, mbaɗonɗe kadi aimé. Sa waɗi abonné tawa yejjid memde hunde wonde dow nde, ngam vidéo ji amin kesi garɗi fof mbawa tinde ɗum ɗon e ɗon. Aywa, garen hande e windande meɗen fatude duwawu kumtari tajgol. Si hanagi muti a yiɗi taj, walla sa taƴi ha paari, hollon duwawu mbatta. Aywa, ɗon noon duwawu mbaɗɗa fof ina sella, manam duwawu kala mo mbawɗa, so e Pulaar, so e Arab, so e français, an ɗemgal ngal mbawɗa, duwawu mbaɗɗa fof ayo ina yana ina sella. Nde wonno ina rerɗa e julɗo so tawi omo hoori ha o haljiti omo taƴa nde o duwoto, saabu ɗon duwawu ina jorta ɗon jaabede. On ɗon saaha ko saaha jaabetede duwawu, ɗum waɗi jomum wi'oyi on yo duwo. Joni garen e duwawu mo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam waɗanno sanga kumtari. Duwawu ina jeeya, mo waɗanno ina jeeya hen oɗo duwawu: jomam ko an koranmi, jomam ko an koranmi. Aywa, ɗum firti ko allahumma laka sumtu, ay allahumma laka sumtu, firti jomam ko an koranmi, woni korka kaɗo ko kormi, ko an woni sababu o, an woni sababu korgolam kaɗo korka. Ɗum firti allahumma laka sumtu, jomam ko an koranmi. O jokki o wi kadi ko an gonɗinmi, ko e arsuka ma taƴirmi. Ko an gonɗinmi, ko e arsuka ma taƴirmi. Woni wa bika amantu wa ala rizqika aftartu. Ko an gonɗinmi, sa yiɗi ɗo hooro, sabuni ko an gonɗinmi, a yimiri kam mi waɗi ko tagi mbiɗa waɗi, sabuni mbiɗa gonɗinma. Ɗum waɗi wa bika amantu, ko an gonɗinmi, ko e arsuka ma taƴirmi, wa ala rizqika aftartu. Woni ko ñamta ɗon ko Allah hokkuma ɗum, si ko tamoroje ɗi ñamata, walla si ko ndiyam ɗam jarata, walla ni si ko goɗɗum kala fof ko mbawɗa ñamde, aywa ɗum ko Allah arzikinma ɗum. Wadde wa bika amantu wa ala rizqika aftartu, kala fof ko mbawɗa taƴirde, ɗum ɗon fam wonde ko ɗum arsuka Allah mo Allah hokkuma. Ɗum waɗi wi wa bika amantu wa ala rizqika aftartu, ko an gonɗinmi, ko e arsuka ma taƴirmi. O jokki o wi yo a yaafumi. Ay, ɗo o fuɗɗi duwade, wonde yo a yaafumi ko gardinmi e ko cekkitinmi, woni bakkutuje ɗi mbaɗnomi jawtuɗi yo a yaafumiɗi. Bakkutiji ɗi mbaɗnomi ɗi ganduɗa jawtuɗi yo a yaafumiɗi, ɗi ganduɗa kadi garantaw ko jogorɗe arde yo a yaafumiɗi. Woni faghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu. Woni yo a yaafum bakkutuje ɗi mbaɗnomi, ganduɗa foti ko e teer walla wona e teer, yo a yaafumiɗi, ɗi ganduɗa ɗin mi ardiniɗi, ɗi cakkitimi, ɗi mbattini walla ni ɗi mbaɗoyanmi taw mi suwa wade ɗumen taw, yo a yaafumiɗi. Woni faghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu. Aywa, oɗo ko hen duwawu goto e duwuji ɗi annabi o sallllahu alayhi wa sallam waɗanno sanga nde o ari e tajde walla taggal nde o taƴi. En garen e duwawu goɗɗo mo ganduɗa on waɗanno ɗum, woni ɗomka yeehi ɗaɗi leppi,
duwawu fuɗɗiri ko ɗum ko yehi ɗaɗi leppi. ɗum ko yehi woni zahaba zama'u. zahaba zama'u wabtallati al-uruq. ɗum ko yehi ɗaɗi leppi. ɗum ko yehi firti caggal nde kumtiɗa jarɗa ndiyam maɗa, jarɗa tufam maɗa, aywa ƴakkuɗa tamoroje maɗa, jarɗa kafe maɗa hankkandi ɗaɗi jornoɗi ɗi fof leppi. ɗaɗi ɗi ganduɗa ko sabuni wasde ɗi memde ndiyam addinnoɗi yorde. aywa sa yehi kam ha a yari kafe ma, a yari tufam maɗa, a yari ndiyam ɗum ma yehi ete ɗaɗi ɗi kadi ɗi leppi. no waɗi o wi zahaba zama'u wabtallati al-uruq. ɗum ko yehi ɗaɗi leppi. o wi njobdi tabiti so Allah jaɓi. njobdi tabiti so Allah jaɓi. wonde kanɗon korko ko kornoɗa sikki ala Allah e fodanma hen, ene fodanma hen baraji. Allah ene fodanma hen baraji. nde wonno neɗɗo so hoori gila subaka ha heeri, Allah wi kanɗon korko ko kañum yoɓanta hoore makko. korka ko korɗa ka ɗum ko Allah yoɓanta ɗum hoore muɗum. kono noon o wi ko so Allah jaɓi, sabone jobgol Allah jiyaɗo muɗum wona hunde forsetede. Allah ƴewata kanduɗe yoɓede yoɓe. saabu heewi ɗo neɗɗo hoori gila subaka ha hiiri, tawa kamɗon on ɗon ñalawma walla kamɗon korko o ala hen so wona heega e ɗomka. kamɗon korko o ala hen so wona heega e ɗomka. ɗum waɗi o wi so Allah jaɓi wa thabata al-ajru inchallah. jobdi tabiti so Allah jaɓi. jobdi tabiti so Allah haaji. so Allah haaji ma o jaɓ. siwi noon a hawrani hen woni ɗum waɗi wi jobdi tabiti so Allah jaɓi wa thabata al-ajru inchallah. joni si wi eɗen ndendina fof mbiyen allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu. o duwaw won duwaw mo gaɗirɗen wadde. ɗimmijo woni zahaba zama'u wabtallati al-uruq wa thabata al-ajru inchallah.